Yiide amen e yidde amen woni Vision 2050. Le 14 octobre 2024 to Centre International Abdou Diouf. Eɗen toon mbaɗa jonnde. Jonnde nden tawa président de la République, son excellence, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ka yiide men Vision Sénégal 2050. Eɗen toon kawra secteur privé o, syndicat ji ɗi, ONG ji ɗi. Ɓen ɗon fof ngam yiide men won Vision Sénégal 2050. Sénégal ko lesdi timtorteendi. Ɗum saabi men mbaɗ jonnde mawnde e nder ɓiɓɓe Sénégal fof ngam hollirde yiide men 2050. Yiide Sénégal 2050 won Sénégal portiiɗo, Sénégal dewɗo laawol, Sénégal bawanɗo hoore makko. Ɗum noon yiide men Sénégal 2050, Sénégal jahanɗo hoore am. Sénégal bu souverain, bu mënal boppam, bu ñëpp bokk.